Jam Geno Waali fini wiyetee men ñande mawnde 5 siilu 2024. Ina hawre 22 dewo hoddayru 1445 fergo. Yewtere Kumba e Penda ko yowitii e dewgal. Penda, miin ko mi koriiɗo faamde hakkunde ma e juggal. Duuɓi 20 oɗon ngondi, ko patɗon e resndirde? Kumba, ndeke ko jooni tigi ngonɗaa gañam. Sago ma yam ko yo neɗɗo mo ñamminta, holtinta, safrata resam. A funti hoore ma. Hee, Penda mawnira gilam. Hoto waas gollirde ballitol fulɓe biyowol, woto woppir liingu junngo, sabu liingu koyngal. Kadi hade ma jiggoyaade keso e ma, tiinno penndooy, laɓɓin njooɗna hakkunde ma e juggal. Juggal mo ngannduɗaa nganndanɗaa o, juggal gannduɗo mo anndan ma o tawo. No ngondirɗon e ɗii duuɓi fof e deeƴre ni, on korotaako wuurdude e beldal taw ko e dewgal. Kadi won ballitol fulɓe gonngol wii, nanndu, yiindu e ɓoccitiindu furti wonaa gootum ndogata. Kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucaala e daande Maymouna Oumar Diallo, debbo mo Heelaŋŋe, e Aissata Amadou Ndiaye mo Sinthiou Jam Dior. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.